kadi ko wonɗaa kon. Ɓanna goo ko tolniɗaa, waɗee buddoy, udditee, waɗee fente, udditee ɗaa, waɗee ɗuma ɗaa. Yani, si tawi on tigi ni, he, awa non ko woni yeeso ɗon kon, mo yii ɗon haray haaju lanni. Ɗum ko albala'u ɗo. Musiba. Ɗum ɗo waɗa. Wi'e zina watta. Ko sama. Wonde o ɗi renu, ɓe ano. Kono, minen fewno ko min janngarta ɗon. Haa ɗoytike seeɗa, kono haa jooni ɗum mannaaki. Hay si on tigi no faalaa bonugol, o yanngo tawa ronka. Kara han, kara han, ko waɗi? No hiwa, no mara. Ayata weeɓitiiɗo nii tun, no weeɓiti o, jiwo no weeɓitii nii, no holla hoore muɗum worɓe. Ayata. Te kadi no ayna, Hay'atul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkari no jinndude, ɓe ndaara, ɓe jogi otooje maɓɓe, ɓe jogi appareil ji maɓɓe, ɓe ndaarude. Ka ɓe yi nanndi o, ɓe wiya, "He, ari ga taw, ko non ɗa ɗaɓɓude ɗo." Si ka marché ji ka ɗum, fii kala jooni, fuɗɗike fooɗaade seeɗa, fuɗɗike laasude. Almuhim, on tuma, hari piiji ɗin no heewi moƴƴi. Ngol ɓooragol. Ɗo ɓe waawi en few. Tawi ɓe l'islam ɓen ɓe waawi en ɗo moƴƴi. Jillondirgol ngol, addugol lekki ta jiwo on ƴettu reedu. Awa ko hulnoɗaa ko menen men wallima jooni ta problème alaa, ƴettu ɗum ɗo tun hannde ka a jokkay ɗon. Wirtere alaa. Gooto anndataa ko jokkuɗaa. Tawti noon o wasaa'ilul ittisal ɗi ko Allah addi kon fewndo e téléphone ji ɗo. Jarrabu. Kala ka zina saakiti e jama. Ko laaɗo maaki kon Allah adday ñabbeeli saakita e maɓɓe, ñabbeeli ɗi anndanooka lawnu. Ɗi alaano. Allah saaka baasal e maɓɓe, nawnaare, e baasal, e du'aa mo jaabataako. Ɗon ɗon ka zina saakiti ɗuuɗi wo, haray ko ɗum ɗon woni nder ton. Albala'u moolana. O wii ɗo, arden ka deftere meɗen, o wii no waɗɗii yo lanɗo teriteri on tawe waɗugol hidde ɗen, hidde zina. Ma o immina goɗɗo. Wa huduru ta'ifatin minal mu'minin, e tawegol jama e nder, e julɓe ɓen, be kadi jama tawe. Sellata tun ka on tigi pooɗe o naɓe sengo ɗa, kanko tun e focca on, ɓe focca mo ɗon, ɓe nawa gasi. Wal yashhad adhabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Ko be woɓɓe tawe. Na ɗum ɗon holli ɓay wi'ama be lanɗo teriteri on tawe ma o immina association tun moɓondirta ɗo ɓe waɗa hidde. Ma almamijo waɗa hidde. Ko be laamu ngun tawe ɓe newna. Li qawli ta'ala, sabu kon wala to ɗum ka wi, "Wal yashhad adhabahuma ta'ifatu minal mu'minin." Wa zina, o wi zina, min a'zamil jara'imi, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e boneeji, bonkiiji ɓurɗi mawnude ɗin. Wa huwa yatafawatu fi shana'ati. O wi o zina kadi no ɓurondira ka kaanugol, shana'a ko ko boni, ka bonugol ñidda kaana, wal ismi e ka bakkaatu, wal qubhi e bonugol fof, shana'a e qubhu ko gootum. No ɓuri, yani, ko fof ko bare, kono yiɗi ɓurdi kadi kaanude. O wi, "Fa zina bi dhati zawjin", jeenudugol e debbo marɗo moodi, no ɓuri kaanude kadi, no ɓuri ñiddude. Ko waɗi? Ko bonnugol asko tuunina ndaɗɗudi oya. Wa zina bi dhatil mahrami, e jeenudugol e juumu haram muɗum, ko boniri si tawi ko hiwayɗo on woni e bonnude, an ndi daɗata. Wa zina bi halilatil jaari, e jeenudugol ɓe e ɓeyngu kawtal muɗum, Ɗum kadi no kaani ko waɗi kawtal on tigi no anndi fewndo nde o yaltata, no anndi nde o yahi Fuuta, no anndi nde o yahi Dubai, no anndi, no anndi. Si oɗo, so o faalaama janfaade kawtal makko ka ɓeynguure, o janfoto. Ma nodde mo, hiɗon honto? E meɗen Madina, meɗen naati embouteillage ga. Ɗum ɗo, o wi min a'zami anwa'ihi, no jeyaa ko ɓuri mawnude e nooneeji zina ka bonugol. Walamma kana zina min a'zami al-jara'imi wa kibari al-ma'asi, nde wonno zina, nde laatino zina on no jeyaa e ko ɓuri mawnude e boneeji, crimeji, e ko ɓuri mawnude e geddi, lima fihi, sabu ko woni e ɗum, e nder zina on, min ikhtilati al-ansabi, jillondirgol askooji, alladhi, ɗum ko tawata yubtilu bi sababihi, boniray sabu ɗum ɗon, at-ta'arufu, anndondirgol, annde ko oɗo woni ben oɗo, ko oɗo woni bappa oɗo, ko o woni gorol oɗo, wattanasuru, e wallondirgol al-haqqi, hoore goonga. Inne, a, mi wallay oɗo puisque ko min baaba gooto. Mi wallay o puisque ko ɓiɗɗo e ben am mawɗo. Wa fihi, no e muɗum kadi, halakul harthi wan nasli, halkagol remuru, halko geyngol. Geyni ɗin bona fes, asko bona jiiɓondira few, teddirgol gorol muɗum, teddirgol asko muɗum, ɗum ɗon bona few. Lamma kana yashtamilu ala hadhihi al-athari al-qabiha, saanga nde wonno zina on no mooɓi, no e nder muɗum ɗiɗo batteeji kaanuɗi, rattaba Allahu alayhi, Allah rewini e hoore o zina ɗo, al-hadda, hidde, as-sarima, taƴoore fes, yani rigueur, sarim, taƴi. Wa huwa ɗum rajmu zani, ko bugagol jeenoowo on, bil hijarati, kaaƴe, hatta yamuta, haa o maaya. Aw jalduhu, ma piigol mo, wa taghribuhu, e raɗagol mo, yaltina ɗon, o wona tuŋarankoojo, o wonoya e leydi goo, an baladihi, e leydi makko ndin, o yaha e leydi goo, wona hitaande o tippitaali ɗon. Honto kaari woni? O wanno zina, o raɗanooma ɗon. Li yahsula bi dhalika ar-rad'u, fii yo heɓor sabu ɗum ɗo, e rad'u ko yaggingol, accugol an irtikaabihi, gay e faggitagol o zina ɗo. Idafatan ila ma yansha'u anhu min al-amradi, e watti ɗon kadi ko fuɗɗoto, ko yaltata kon e o zina, immorde e ñabbeeli, allati ɗin taftiku, aw taftuku bil mujtamaati, taftiku, misal, taftiku bil mujtamaati, ɗino halka, fataka, ko wargol, halkugol, ɗino wara e jamaaji dente dente. Ɗum kadi watti e hoore ɗi boneeji ɗi lintiɗen ɗa. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo fof, naha anhu shari'u, waɗoowo shari'a on haɗi ɗum ɗo, ashadda nahyi, ko ɓuri sattude e haɗugol. Fa qala ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, wala taqrabu zina, wota on ɓatto zina dey, innahu, no zina, kana, woni, fahishatan, ko bonki, wa sa'a, boni, sabilan, ngol laawol ɗon. Wa rattaba ala irtikabihi tilka al uqubata, Allah rewindiri, ma waɗɗo shari'a o rewindiri e faggitagol o zina ɗo, ɗen lette ɗon, al mu'limata, muusuɗe, fii yo yagge. Ko Allah waawi yagginde, kaso, sokkugol goɗɗo kaso, ma ittingol mo jawdi. Ɗum ɗon yaggintaa wa si tawii ko ka ɓanndu netti rewa, maa ka wonki. Wa qad arrafa al-fuqahaa'u rahimahumullahu zina. Won ɗi ɓe karamokooɓe fiqhu ɓe, yo Allah yurmin ɓe, ɓe anndini ko wiyetee zina kon, wonde bi annahu, no ɗum, fi'lul fahishati fi qubulin aw duburin, ko waɗugol bonki, fahisha, zina, waɗugol ɗum ka qubuli, ka farji, ma hay ka duburi. Ɗon hay si tawi ko gorko arani gorko, ma gorko arani debbo on ka duburi muɗum, fof ko konti zina. Ka qubuli o yaari, ka duburi o yaari, fof ko konti zina. Wa qala Ibn Rushd, Ibn Rushd o maaki, ka Bidayat Mujtahid, wa Nihayat Muqtasid, o maaki, huwa kullu wat'in waqa'a ala ghayri nikahin sahihin wala shubhati nikahin wala milki yamini. Ko wiyetee zina, o wi ko kala yottiigu, kullu wat'in, kala yottiigu, yanu ngu haranaa e dewgal sellungal, wonaa ko nannditata e dewgal. Shubhatu nikahin ko nanndi e dewgal, ko dewgal waɗaangal kono tawa shartiiji maggal on timmaali. Tawa ngal ñinnataake, bee ngal firte. Wa si tawi jooni woɓɓe njombindiri haa ɓe gayni, ɓe wonda tun, feeñoya non jaka ɓe muynidiino debbo gooto. Shubhatu nikah. Maa feeñoya wonde enɗan no hakkunde maɓɓe ɗan newnataa yo ɓe njombindir. Maa jooni ko debbo on tun yahi ɗaɓɓoyi toon woɓɓe, inna, "Ɓee ɗoo ko ɓe woni gorol an ngol, ko maa ustaas kaari, ceerno kaari, okkee lan oo suka ɗoo, mawɓe amen alaa ɗoo." Tawa mawɓe no ɗoo. Okkee. Oya, dewgal ngal humi e hoore mum. Ɓe annda, ɓe na, ɓe nani goɗɗo ƴetti jooma on. Honno? Ɓe ayi ɗo juulirde nokku kaari, ɓe humi ɗon dewgal ngal. Ɗum wiyetee shubhatu nikah. Ɗum ɗo, ɗum wiyataake si ɓe yiidi, wiyataake ko zina. Kono ɓe tabintintaake dewgal ngal, ko ngal firte. O wi'i kala non yiidugol, yottiigu wongo hakkunde gorko e debbo, tawa wonaa dewgal sellungal, wonaa ngal dewgal ɗo ngal wiiɗen ɗo. Wala milku yamin, wonaa ko on tigi jeyri ka junngo mum ñaamo. Ɓe anndi ko jeyraa ka junngo mum ñaamo, ɓe men jeyri ka junngo amen ñaamo, ɓen ka. Eyo. O wi haray ko ɗum ɗo wiyetee zina. O wi, "Wa hada muttafaqun alayhi fil jumlati min ulama'i l-islam." Ibn Rushd o wi ɗum ɗo no fotta wonde no harmi ka taho, ka jumla, hakkunde karamokooɓe l'islam ɓe. Wa in kanu ikhtalafu fi ma huwa shubhatun yudra'u al-haddu aw yadra'u al-hadda aw la. Fii kala hiɓe yeddondiri ko honno woni o shubha, shubhatu nikah, on shubha mo tawata hidde no pottiniree sabu on ɗon shubha. Inne o, ɓay ɗum ɗo ko nii waɗi haray o piyataake. Ɓe yeddondiri. Aray e mbaadiiji goo, ɓeyda ene ɗum ɗo ko shubha. Kono Abu Hanifa no ɗuuɗi waggol shubha, shubha. Kanko tigi on mo fattano moƴƴi. Luttuɓe ɓen, ɓe ina no, ɗum ɗo na shubha, ɗum ɗo ko tembete, focce. Kono min haysul jumla, ɓe ina ko shubha, shubha tiiɗuɗo, ɗo shubhaaji woni fottani. Ɗum ɗon haray, yani, tawi on tigi jogii nganto e muɗum, o foccataake. Intaha, ko ɗo haala makko kan, kanko hatti Ibn Rushd. Wa idha kana zani muhsanan mukallafan, si tawi waɗɗo zina on, ko o saŋiiɗo, muhsan, saŋiiɗo, ɗon tukulorɓe wiirata, woni meeɗuɗo ƴettude. O ƴettiino, hay so fenno o wonda e ɓeyngu makko, kono o ƴetti, o yiidi e sonnaajo on e ndaɗɗudi. Tawa mukallaf ko hellifaaɗo kadi, maanaa ko baaliga aaqil, ko hellifaaɗo, ko jon haqqille. Si o ɗo waɗi zina on, zina on tabiti, hara hidde nden ko honɗum? Rujima bil hijarati, o rajimirte kaaƴe, hatta yamuta, haa o maaya. O bugge kaaƴe haa o maaya. Mokko. Rajulan kana aw imra'atan. Woni noon ko gorko, woni ko debbo. Fi qawli ahlil ilmi, e konngol joomiraaɓe ganndal ɓen ka lislaam. Min as-sahabati, tuggi e sahaabaaɓe. Wat tabi'ina, e ɓen heeduɓe ɗum. Wa man ba'dahum, e hettuɓe ɗon ɓe, min ulama'il amsari, immorde e karamokooɓe misiddaaji ɗin, karamokooɓe ca'e ɗen. Fi jami'il a'sari, ɗum kadi e zamanuuji ɗin ɗi fof majji. Walam yukhalif fi dhalika illa al khawariju. Lunndaaki ɗum noon, so wonaa ɓe hawarijiyankooɓe. Ɓe ɗum kamɓe montanooma. Amsar, ɓen amsarul islami. Ca'e l'islam ɗen, capitale l'islam ɗen, Madina, Makka, Dimashq, Iraq, no wonno Kufa e, yani, Iraq on, Kufa, Basra, Baghdad, e Sana'a, ɗum ko Yaman, e Misra, e wano honno wiyetee Qayrawan, wano Andalus, ɗi wiyetee amsarul islam, al amsar, ca'e njane ɗen. Ko toon karamokooɓe ɓen wonno. Karamokooɓe heewaano wongol ngoy ka fula sooji ka buruure. Karamokooɓe ɓen ko ka jama on woni toon, ko toon ɓe wonno, ko toon ɓe nafata. Ɗum innta ulama'ul amsar. Ɗo ɓe yeddondiraali, sina ɓee ɗo, ɓee ɗo konngol muɗum Mais ndaarataake fof, ɓay ɓe yeddi Alqur'aana e Sunna. Wa rajmu, ko wiyetee rajmu kon, wa rajmu ma'a dhalika thabitun bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qawliyati wal fi'liyati al-mutawatirati. Wonde le o rajmu ɗo mo ɓe Khawarij ɓe yeddi ɗo, ɓe sali. O tabitiri sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, konngol yankoojo on e kuuɗe yankoojo on, tabutugol wasala ila haddi tawaturi. Woni jokkondirgol, en wino, en woni ko wiyetee almutawatir ka. Alkhabaru mutawatiru huwa alkhabaru alladhi rawahu jama'atun yastahilu aqlan tawatu'uhum ala alkadhibi an mithlihim ila muntaha sanad. Ko khabar mo tawata e kala filliiɓe ɓen. Ko jamaa mo tawata haqqil jaɓata abadan wonde ɓe no waawi haaldude fotta ɓe fena. Tawa ɓen no kadi ɓe ƴetti ɓen ko sifa maɓɓe. Limaaka wi'a ko 10 maa ko 15, ɓe wi ko jeenayo, ɓe wi ko 10, ɓe wi ko 15, ɓe wi ko 30, na, ɗum fof alaa, ɓe wi ko 50. Yo taw tun ɓee ɗoo innete, "Hee, wano ɓee ɗoo fof?" O, min ko haa ɗoo non. Na ɓee ɗoo fof ɓe wi ko kamɓe ɓe nani. Mi tefa hannde kadi goɗɗum ngo yeeso. Miɗo anndi ɓee ɗoo 10 fenataa ɓe haalda. Tawa ɓe ɓe ƴetti ɓen kadi e muɗum ko non ɓen no kadi wayi. Ɓen no kadi ɓe ƴetti e mum ko non wayi haa hewta Nelaaɗo. Idan ɗum ɗoo ɗi khabaruuji ɗoo fii waɗgol rajmu zani ko pellet ko non wayi. Wa kana wa baqiya hukmuhu. Hari o rajmu ɗoo fiɗegol kaaƴe haa maaya no jantaa ka Alqur'aana, kono konngol ngol montaa, ñaawoore nden heddi. Wa dhalika fi qawlihi ta'ala, ɗum le ko konngol Allah toowɗo on, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. والشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة من الله والله عزيز حكيم. Aya ni, nu. Jooni, tilawatu lafzihi nusikha. Ka sharia meɗen no sella ni Allah no monta piiji goo, o adda lonto muɗum, ma o monta hara wadda lonto mum. Ɗum ɗo konngol ngol montaama, kono ñaawore nden no heddi. O wi, "Ash-shaykhu wash-shaykhatu." Maana saŋiiɗo gorko e saŋiiɗo debbo. Sheykhu ɗon na nayeejo faanda. Ko faana ko meeɗɗo jombude, gorko meeɗɗo jombude e debbo meeɗaaɗo jombeede. "Idha zanaya", si ɓeeɗo waɗi zina, "farjumuhuma albatta", bugee ɓe kaaƴe fes haa ɓe maaya. "Nakala min Allahi", ko yagginirɗum immorde ka Allah. "Wallahu azizun hakim", Allah ko jon doole, ko ñeeñuɗo. "Wa ma'a thubuti rajm bil Qur'ani mansukhi lafzuhu duna hukmihi", wondude tabutugol ngol bugagol ɗo kaaƴe, o ɗo jeenuɗo, tabitira Alqur'aana, mo konngol mum monta, ñaawore mum heddi, wa bi sunnatil mutawatirati, e sunna tabutuɗo o ɗo, jokkondirɗo o, wal ijma'i, e fottangol ngol, faqad tajarra'a, gonɗi suusi, al khawariju, ɓee ɗo nde fedde kharijiyankooɓe ɗo. Wa man fi hukmihim, e ɓen wonɓe e ñaawore maɓɓe, hay si tawi ɓe dambitaaki e maɓɓe, kono ɓe ƴetti ideeji maɓɓe ɗin. Min ba'di al kuttabi al mu'asirin, yoga e winndooɓe wuuruɓe fewndo ɗo. Ɓee ɗo suusi darike ila inkari rajmi, e yeddugol wo rajmu alaa few. Taba'an li ahwa'i, ka jokkugol faaleeji maɓɓe. Wa takhattiyan lil adillati ash-shar'iyyati, e ka diwgol yawta, jumpa yawta few daliji shariyankooji ɗin. Wa ijma'il muslimina, e fottangol julɓe ɓen, yawta ɗum non fof, diwa fes, inna min haccitande alaa e ɗum. O watta ɗum kadi, wa irda'an lil kafarati, e ka weltingol ɓe heeferɓe. No woodi e wiyeteeɓe ko mufakkirun, en jammitata, wiyooɓe ko wo ko miijitantooɓe l'islam ɓen. Anndi hari law ko wiyetee ko mujtahidun, jooni noon ɓe wiyata ko mufakkirun. Winndooɓe defte, wallifo, winnda e journauji, hein? E winnda wonde, jooni ko yimɓe ɓaawooɓe tun fayda, wattuɓe hoore mum ɓaawo, ko ɓen woni e wi'ugol, yani rajmu no woodi. Ɗum lanniino, ɗum gastaa e o zamanu men mo fewndiɗen ɗo. Civilisation mo neɗɗo o fewndi e mum ɗo, e droit de l'homme ko fewndi ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum hannde kadi o rajmu ɗum alaa kori hee. Ɗum ka l'islam, yimɓe dambani tun e l'islam. L'islam ɗum yiwino. Woodi haa jooni wi'ooɓe ɗum. Ko ɓen ɗon non portooɓe innata, non, ɓeɗo no faamondiro. Ɓeɗo no faama, ɓe jonna ɓe taskiya kisan. Ɓeɗo alaa problème. Kala mo ɓe heeferɓe inni alaa problème. Haray ko Allah mo jogii problème. O wi, "Wal muhsan", ko wiyetee muhsan, "allazi yajibu rajmuhu idha zana", muhsan mo tawata no waɗɗi bugagol mo kaaƴe haa o maaya si o waɗi zina, "huwa man wati'a imra'atahu al-muslimata aw adh-dhimmiyata bi nikahin sahih." Ko yottiiɗo sonnaajo muuɗum julɗo, maa ɗum sonnaajo muuɗum aadodaaɗo dhimmiyankooɓe ɓen, tawa kadi ko e dewgal sellungal, tawa kadi wa huma balighaani, kamɓe ɗiɗo non ko ɓe hellifaaɓe, aaqilaani, marɓe haqqille ɗiɗo non, hurraani, rimɓe ɗiɗo, shartiiji ɗin. Yo taw hara gorko on wo debbo on wo ko ɓe hellifaaɓe. Kamɓe ɗiɗo non ko marɓe haqqille. Kamɓe ɗiɗo non ko ɓe rimɓe. Haa si ko yette soɓe kan haray. Nandi ɗum ɗon, ɓeɗo. Andi kamɓe fof, ɓe fowtigoy. Anda se fof yettaake so jooni. Tawa debbo on wo gorko on wo ko ɓe julɓe, maa hara gorko on ko julɗo, debbo on ko min ahli zimma, min ahli kitab. Tawa ɓe yiidu kadi e ndaɗɗudi. Si ɗiɗo shartiji fof timmi, ko foti e wattugol ɗon, mana hara kadi na ɓe doolaaɓe. O wi, "Fa in ikhtalla shartun", si boni sharti gooto, min hadhihi shurut, ɗi shartiji ɗo, al-mazkurati, jantaaɗi, fi ahadi zawjayni, gooto e resondirɓe, hay si na ɓe ɗiɗo non, sharti o ronki timmude, hara ko gooto maɓɓe sharti on timmaali, fala ihsana, hara kontaaki ko saŋiiɗo. Maana mum haray, hay so waɗi zina, o hiddataake. Haray ko heddi ko foccugol ngol. Wa shurut tatalakhasu fil ati. Shartiji ɗin no waawi ñoggeede e ko arta ɗo ko. Aranun ɗum, an yahsula minhu al-wat'u fil qubuli. Koye taw yiidugol ngol yottiigu ngun tawa heɓike ka farji tigi. Dhakar fi dakhil farji. Ɗiɗi on, an yakuna al-wat'u fi nikahin sahih. Yo taw hara yottiigu ngun ko e yottagol ngol, yiidugol ɓe ngol, ko e dewgal sellungal. So tawi ko zina, kontataake. O so waɗi zina, kontaake ko o muhsan. Tati on, husulul kamali fi kulli minhuma, ko heɓugol timmal, ɓe timmugol kamɓe ɗiɗo non, hara ɓe fof ɓe timmi. Bi an yakuna balighan hurran aqila. Honno wonta himo timmi? Tawa on tigi ko hellifaaɗo, ko dimo, ko jon hakkil. Si tawi jooni ko gorko on, ko imo timmi, ko hellifaaɗo, ko dimo, ko jon hakkil, kono o yiidoy e debbo feetuɗo, kontataake. Ma o yiidoy e yettesoojo, kontataake. Ma o yiidoy e jiwun kun hellifaaka. Wal aks, si tawi jooni debbo on ko hellifaaɗo, jon haqqil, dimo, paykun yani e makko, ko o kontaaki ko muhsana. Ma feetuɗo yani e makko, kontaaki ko muhsan. Si ko yettesoojo no yani e makko, ɗon kadi konte ko muhsan, kanko ɗo ko wi kontaaki ko muhsan. Kono ɗon no foti e dartude. Ɗon jumhur en nano yaari. Wa khussa ath-thayyibu bir-rajmi li kawnihi tazawwaja fa alima ma yaqa'u bihi al-afafu anil furuji al-muharramati. O wi hertinaama non oɗo ceemeeto, ath-thayyib ko ceemeeto, oɗo ceemeeto, maana mum ko mettiiɗo. Woni ko gorko, woni ko debbo, o mettike dewgal. O hertinaama bir-rajmi, e waɗeede, e bugeede kaaƴe haa maaya, li kawni, sabu wonde mo kanko, tazawwaja, o jombi, ma o jombaama. Fa alima, o anndi, ma yaqa'u bihi al-afaf, ko honɗum watta haa neɗɗo on o rento, o wona hiwiiɗo. Afaf, ko nefinagol piiji kaanuɗi ɗin. O anndi ɗum. Anil furuji, ga e farjiji al muharrama. O anndi si tawi ko gorko, o jombi, o anndi ko honno, yani ko honno mettiri goɗɗo yangol e ɓeyngu goɗɗo. Si ko debbo on kadi jomba ɗon, kan kadi o anndi. Maana mum, yani ɓe yindu e nandu e fuutino na gootum. Ɓeɗo ɓe anndi tigi tigi, yani ɓe fuuti. Wona tindi e taali. Ɓe anndi ko honɗum wiyete dewgal. Ko honno, ɓe, maana, ko honno neɗɗo haani rentorde e farjiji harmuɗi ɗin. Wastaghna anha, mo haani yondinorde gayɗi farjiji harmuɗi. Wa ahraza nafsahu ani ta'arrudi li haddi zina. O renta o ahraza, o rena hoore makko gay weɓitanagol fi hidde zina. Joni mo andi, joni o meeɗi yiidude sonnaajo, ma sonnaajo on moodi makko meeɗi yiidude makko. Mo foti e hiwde hoore makko, ahraza, ko ɗo itta hirz. Tal koy ko fiyete, ko hirz o ko hijabu. Mo haani reenugol hoore makko, hara o weɓitaali hoore makko e waɗegol hidde zina. Fa zala udhruhu, nganto makko ngon iwi, min jami'il wujuhi, geese ɗen fof. Wa kamulat, timmi fi haqqihi, haqqe makko, an ni'matu, neema on. Wa man kamulat fi haqqihi ni'matu, mo tawata neema timmi e haqqe muɗum. Fa jinayatuhu afhashu, haray bonki makko kin ko ɗum ɓuri kaanude. Haray kirim makko on ɓuri kaanude. Fa huwa ahaqqu bi ziyadatil uqubati, haray himo kanko ɓuri handude e ɓeydanegol lette. Yani kono neema ɗuuɗiri o, ko noon si on tigi yeddi neema on, ko salike huutorde neema on, ko noon lette ɗen kadi foti e ɗuuɗirde. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Wa idha zana al mukallafu, si tawi helli faaɗo al hurru dimo, ghayrul muhsani, hara o saŋaaki taw o waɗi zina. Si jeeni helli faaɗo dimo, mo saŋaaki, mani mo meeɗaali jombude. Julida mi'ata jaldatin, o foccete loyru 100. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka wi, "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Debbo jeenoowo e gorko jeenoowo focce gooto kala e maɓɓe loyru 100. Wa khuffifa anhu uqubatul muhsani, foygintinnanaama mo lette o saŋiiɗo ɗo. Wa hiya al qatlu, ɗum le ko wareede nden. Wa sara ila al jaldi, o yahi o wonti jooni ka foccegol. Lima hasara lahu min al udhri, sabu ko o mari kon nganto. Kanko o annda hari, o annda fii debbo. Fa yuhqanu damuhu, ƴiƴam makko ɗan hiwe, hara ɗan hibbaaki, hibbaaka. E wi haqnu ko dumbugol, ko ɗo itta hugna pikiru, ɓayi ndiyan ɗan watte nder ton, ɗan dumbe nder ton. Wa yusjaru ani zina, kono noon o gufe, maana o yaggine fi waggol zina ngol, bi ilami jami'i badanihi, e muusingol ɓanndu makko ndun fop. Bi a'la anwa'il jaldi, ko ɓuri towde kon e nooneeji foccegol. Wa huwa ɗum darbul jildi, ko tappugol guriiji. Wa qala ta'ala, Allah towi, Allah to ɗon o wi, "Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Wota nangu on dey onon ɓe foccooɓe, onon ñaawooɓe, wota nangu on dey fii ɓee ɗoo ɗiɗo, yurmeende ka diina. Acca ɓe ko siɓɓe men ka diina, ndaara ne ko julɓe ni, ndaara menen ko menen juulidayno, ndaara ono hunji Qur'aana, ndaara ɗum ɗo. Ɗum fof alaa toon. Yurmeende alaa fii ñinnugol lette ɗen e hoore maɓɓe. Ay, la tarhamuhuma, wota on yurmin ɓe, bi tarki iqamatil haddi alayhima, sabu yurme ɗon ɓe fi accugol ñinnugol hidde nden e hoore maɓɓe. Yurminee ɓe dey, kono ko yurmin ɓe foccon ɓe. Wonaa on yurminterto ɗon. Allah wi ɗo, "In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Si on woni hiɗon gomɗini Allah e ñalorma sakkitiiɗo on. Fa innal imana, tabiti wonde limaanu on, yaqtadi, no ñaawa, no lanndo, as-salabata fi diini, tiiɗugol ka diina. Sulb, wongol ani hayre ka diina. Tawa na ɗaatugol alaa toon. Si limaanu ari ko ka diina, Dow nawigol, non, accen ɗon, ha onon kadi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum annaki. La, liman jaɓata ɗum. Wal ijtihada, e wakkilagol fi iqamati ahkamihi, fi ñinnugol ñaawooje diina kan. Wa thabata ma al jaldi taghribuhu aman bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabiti kadi wondude e foccugol on tigi, raɗagol mo kanko gorko on, itta mo ɗon hitaande. Ɗum tabitiri bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunna Nelaaɗo Allah on. Lima rawa Tirmidhi wa ghayruhu. Sabu ko Imamu Tirmidhi e woɓɓe goo ko ɓe filli kon, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama daraba wa gharraba. Wonde Nulaaɗo o piyi, o raɗike, o yaltini kadi. Wa anna Aba Bakrin daraba wa gharraba. Abubakar kadi focci, o raɗike, o yaltini. Wa anna Umara daraba wa gharraba. Wonde Umar kadi o foccuno, o yaltini. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Laɗo maaki, hadisi goɗɗo goo, "Al bikru bil bikri." Mo njomba e mo njombaaka. "Jaldu mi'atin wa taghribu amin." Ko foccugol 100 e raɗagol hitaande. Ɗum ɗo jumhur en ƴetti ɗum ɗo. Malik, Shafi'i, Ahmad, ahlul hadith, zahiriya, ɓe fof ɓe ƴetti ɗum ɗo. Haa heddi Abu Hanifa, ahlu Kufa. Ɓe inni kamɓe, ko goonga min jaɓi o hadis no selli. Kono sen gollitirimo haray en bugike Alqur'ana on sabu hadis. Alqur'ana ko addi ko jaldu mi'atin, foccugol loyru 100. Alqur'ana wi'aali yo ɓe raɗe, yo gorko on raɗe few. Si en wi'i enen en piyay en raɗoto, hara en hayki Alqur'an, hara na Alqur'ana gollitirɗen, ko sunna. Ko ɗo ɓe wi'ata, o masala ɓe wiyata, "Az-ziyaratu ala nassi naskhun." Ɓeydugol e hoore ƴi'al Alqur'ana ngal, haray ko montugol ƴi'al Alqur'ana ngal. Sabu o qaida mo ɓe wallini kamɓe Hanafiyankoɓe ɓen, "Az-ziyaratu ala nassi naskhun." Ɗum waɗi ɓe bugi hadisaaji ɓurɗi 200. Artuɓe ina, "Ala. Sen ƴetti ɗum ɗo, hara en hayki nas. Ɗum noon ta en hayku nas o yaɗa, ƴetten ɗum ɗo jooni, accen ɗum ɗo." Jooni, jumhur en wiiɓe, a reega. Alqur'an. Ko hombo inni on Alqur'ana ko Alqur'ana ni? Hombo yiruɗon Alqur'an? Ko Nelaaɗo. O sunna kadi, est-ce que hiɗon anndi Alqur'ana ɓuri Nelaaɗo? Way. Nelaaɗo no anndi Alqur'ana on ko wi'i ko jaldu mi'atin, piigol 100. Kono kanko o ɓeydi ɗon kadi taghribu am. On faamay Alqur'ana ɓuri ko Nelaaɗo faami Alqur'ana kon? Way. Idan, ko qaida mo moƴƴa few, ɓe faljini, ɓe moƴƴino. Idan, en ƴettay Alqur'ana addi jaldu mi'atin, foccugol 100. Sunna addi jaldu mi'atin, foccugol 100. Sunna on ɓeydoyi ñaawore wonde goo, taghribu amin, raɗagol yaltina hitaande. En raɗaay ko Qur'ana wi kon. En waɗi ko Qur'ana wi kon, haa en gayni. En ɓeydoyi noon ko Nelaaɗo maaki kon. Honno won? Ayna al mushkila? Ko honto problème o woni ɗon? Ayna ta'arud? Ma fi ta'arud. Jooni noon, ɓe wi'uɓe yo raɗe. Yo on tigi yaltine ɗon, hitaande ara tippitaali ɗon. Ko gorko on tun kaa, ko gorko on wo, jiwo on wo. Si ndaari o hadis ɗo, o mo hadis mo Imam Muslim filli ɗo, "Al bikru bil bikri, jaldu mi'atin wa taghribu am." Ko gorko on e debbo on fof wi'aa koy. Si ko oɗo ƴettuɗen, jiwo on raɗete ɗon yaltine hitaande, gorko on yaltine hitaande. Kono jumhurul fuqaha en ɓe ittintinni, ɓe inni jiwo on tawaaka. Khassasuha bil istihsan. Ɓe wi tun jooni ndaare maslaha on. Si tawi o waɗi zina ka o wondi e mawɓe makko ɓen ɗo, si en ƴetti mo ɗo, en naɓi mo Sénégal, kanko tun jooni woni ton. Haray nge ɓorti. Ɓe inni ɗum non jooni, acce o wona ɗo, kanko o yo hiwe. Kono furundu mairie ndin, on o yo, yalla, yo memo ɓaawo frontière o. Taban ɗo tagrib ko yo yahu e nokkuure ka tawata ɗo, imo, ɗo o hewta tun, o inna, "A, ɗo aɗen anndi iwi ka mum." Na be wona leydi e leydi. Ko yo yaha tun ka tawata ɗo possibilité ji e moyen ji ko heɓayno ka makko kon, ɗum alaa ɗo hannde kadi. O annda o woni tuŋarankoojo. Mafhum? Naam. O wi, "Wa idha kana zani mamlukan." Si tawi no waɗɗo zina on ko jeyaaɗo, wano men jeyiri ɓiɓɓe ya non. O waɗi non, o feggike ɗum. "Julida 50 jaldatan." O foccete lewru 50. Anndi kamɓe goy, ɓe yetti Allah moƴƴi non. Li qawlihi ta'ala fil ima'i, sabu konngol Allah towɗo on ka o wowli ɗon fii korɗo on. O wi, "Fa idha uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al adhab." Fa idha uhsinna, si tawi woni ɓe horɓe, ɓe njombaama, ɓe meeɗaama njombeede. Fa in atayna bi fahishatin, si ɓe ari waggol bonki, fa alayhinna, no fawi ɓe haray, nisfu ma ala al muhsanat min al adhab, feccere ko woni e sonnaaɓe rimɓe saŋiiɓe ɓen immorde e lette. Ɗum ɗo ko mantuq. Korɗo on ko feccere debbo dimo on ko lettete kon, ɓay no feccoo, ko ɗum o lettete. Ɓay no mayde kam feccataako, ko ɗum waɗi kanko o warataake. Si tawino kadi mayde no marno feccere, ko yo harayno ko yo ware feccere. Kono ɓay ɗum ɗon feccataako, jooni ittaama ka feccataako ton, addaama ka feccotoo ɗon. Lewru 100 nden ɗum no focco, no fecco. Idan yo fecce ɗon feccere nden o focce feccere. Ɗo noon ko wowla ko fii korɗo on. Aha. Gorko on noon. Jiyaaɗo gorko on. Ɗo ulhiqa biha qiyasan. Kan kadi o wattidaama e sonna debbo on. Qiisaama, innaama fof ɓay ko, e ko foygintinnani o debbo ɗo ko lil milki, ko jeyegol. Oɗa kadi, on ella ɗo no tawa ka makko. Lil riqqi wal milki. Idan ko ɗum hay si ko gorko, hay si kanko kadi ko o meeɗɗo njombude, haray ko nde ñaawore ɗa. Ko ka debbo on ƴetti ɗon, ko ɗon kan kadi o ƴettata. O wi, "Wala farqa bayna dhakari wal untha." Serta hakkunde gorko e debbo ka ɓe jeyaaɓe. "Wal adhabul madhkuru fil Qur'anil Karim huwa al jaldu." O wi lette jantaɗe ɗen ka Alqur'ana tedduɗo ko piggal ngal. "War rajmu wa in kana qad dhukira fil Qur'ani thumma fa innahu qad nusikha lafdhuhu wa tilawatuhu wa baqiya hukmuhu." Fii kala e riddegol ngol, tukulo ɓe wiyata riddegol, ani bugegol kaaƴe ngol, fii kala jantaama ko Alqur'ana, konngol ngol monta e janngugol ngol, ñaawore nden heddi, kono taw ka lasili, ɗum ɗon feccataako. Ɓaawo rajmu on feccataako. Allah ko wi ko feccere lette ɗen, en ko feccataako kon, ɗum en jonnataama. Wi, "Wala taghriba ala raqiqi." Ko selli kon, la taghriba ala raqiqi. La, wala taghriba ala raqiqi. Raɗegol yaltine fawaaki ɓee ɗo jiyaaɓe. Ko fii honɗum? Si ɓe naɓaama, jeyɗo ɓe on haray duncitortaa ɓe. Li anna fi dhalika idraran bi sayyidi, sabu no e raɗagol ɓe yaltina ɓe ɗon lorrugol jeyɗo ɓe on. Wa li anna sunnata lam yarid fiha taghribul mamluki idha zana. Sabu sunna Nelaaɗo on araali e makko e yaltingol, e waɗa tuŋaranko ɓe jeyaaɓe so tawi ɓe waɗi zina. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam fil amati idha lam tuhsan, o maaki no o korɗo, si tawi woni o njombaaka, o meeɗaaka njombeede, o maaki, Idha zanat, si tawi o jeeni, fajliduha, foccee mo. Thumma in zanat, si tawi o jeenoy kadi fahin, fajliduha, foccee mo kadi fahin ɗimmo. Thumma in zanat, so o jeenoy kadi laawi tataɓun, fajliduha, foccee mo. Wa lam yadhkur taghribaha. O jantaaki fii raɗagol mo yaltina waɗa mo tuŋarankeejo. Wala yajibu al-haddu illa idha khala al-wat'u min ash-shubhati. Hidde nden waɗɗataako, sinaa hara ngol yottagol ɗo, ngol yeewi, ngol aldaa e nanndugol fes, jilɓaye. Tawa jilɓaye alaa toon few, no laaɓi pos. Ko zina laaɓuɗo pos mo alaa hay nokku ka lamitore. Ani shuba ko lamitorku, lamitorku. Tawi lamitorkun alaa. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko ko maaki, "Idra'ul hududa bi shubuhati mastata'tum." Duñiree hiddeeji ɗin, pottiniron ɗi jilɓaye nannduɗi ɗin, nannduɗi ɗin fodde taaga. En wi nanndugol ngol, yani wi'ugol, "A anndaale." Si tawi anndaale no toon, maanaa tawi no nanndita, mo waawi argument no woodi. Si argument no woodi, on argument ɗon no tawi ko solide, mo tiiɗi, no yoni, ɗum ɗon no waawi pottinireede hidde nden e hoore on tigi. Wano jooni, on tigi ari, o accuno ɓeyngu makko no ka danki, jaka o yaadan tun ɓeyngu makko yehi, goɗɗo debbo janano ari waali. O ara tun o yana e on ɗon debbo, o hunta haaju. Tawa kaari ni. No waawi jooni hara, o anndi, no waawi wonde hara mo anndi goy. Kono o inna tun, ɓay seytaane cuɗay ko harmi kon haa waasi ko ɗum ɗon ɓuri welde. No waawi kadi hara o annda, ɓay no waawi, no waawi. Oɗo tawi foccu mo. Inne, "Ha, moodi, gasi ko a dugula." Kono yeeso so a ari, etoto haa annda tawa ko honno woniri nan. Sifa wano ɗum. O wi, "Fala hadda ala man wati'a imra'atan yadhunnuha zawjatahu." O wi, "Hidde alaa e neɗɗo yottiiɗo sonnaajo himo sikka ko ɓeyngu makko non. Aw wati'aha bi aqdin batilin i'taqada sihhatahu." Ma o yiidi e sonnaajo on, tawi ko finde bonde, kono kanko mo fiɓi nden ɗon finde no selli. Fi bida? Aw wati'a fi nikahi mukhtalafin fihi. Masalan jooni, wano nikahul muhallil. Nikahul muhallil, yani ko dewgal bongal. Si tawi goɗɗo kanko mo fiɓi mo inna, "Ah, kanko ɗum ɗon ma nikahu shigar." Jooni, goɗɗo wi'a, "Okkam bandan ma, mi okke bandan an, wattiten. Ƴettu bandan an, ɓay dagantaako la, mi ƴetta bandan ma, ɓay dagantaako." Jooni noon, haray ɗon en régulé ɗon, haray ɗon en sippindiri. Kanko emo fiɓi wonde ɗum ɗon no dagi. Si en hendoyke ɓe ɗon ɓaawo mo ɓe maɓɓe yiidi e ɓeyngu mum, en firti dewgal ngal, en foccay ɓe. Ɓe, menen ko dewgal, ko ka juulirde ngal huma. Ko noon, aw wati'a fi nikahi mukhtalafin fihi. Ma o yiidi e sonnaajo on ko dewgal luutondirangal, wano ishtiratul wali. En wi'ino Hanafiyankooɓe ɓe waɗano charte. Ɓe, kamɓe ɓe wi'i sonnaajo no waawi yaagol tawa karamokoojo ma mawɓe gorol, ma mawɗo quartier, o inna ƴette, ƴettan okka o ɗo gorko. O inna mi okki, dewgal sunna e farilla, addu teŋe. Teŋe, addu o kaare, kaare, Oustaz Amadou Sow, Ceerno Saydou Sow, aree ɗo. Waɗen soɓe tun, ɓe waɗa ɗon seedeɓe. Ɓe duwo ɗon, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Alas. Mukhtalaf fi sihhati, ani dalilji ɗi, so a ndaari nokkeeli goo, a tawa e dalilji ɗi no waawi wa sahi, no jaɓo. Kono ɗiya no ɓuri jogaade doole. Fii kala ka bee no jogii dalil goy, kono ko waggol charte wali on ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole, ɗum ɗon ɓuri sellude. Kono si ko ɗum kadi, hay sen firta dewgal ngal, kono en foccataa ɓe. Aw kana yajhalu tahrima zina wa huwa qaribu ahadin bil islami. Ma hara emo majja wonde zina no harmi. Kanko o annda, ko waɗi neeɓaali ko naati l'islam, yoɓana yontere. Kanko mo anndi, ka constitution maɓɓe, ka luwaaji maɓɓe, ko woni zina, ko si tawi debbo on jaɓaali a doolii mo. Kono on haaldi on fotti, on nanondiri, ɗum problème alaa. Menen ɗum alaa ka men to, menen toon. Ko si tawi a doolu on tigi, ko ɗum woni problème on. Kono no on haaldi on fotti, e ko wurin ko kanko ɗaɓɓitirma. Ɗum na menen haray ɗum na ella. Awa ka l'islam ɗum wattaake nani, à partir de hannde. A faami? Mi faami jooni, so Allah jaɓi ɗum ɗo, mi wattanayi la. Ɗo en foccataama, puisque o anndaa. Aw nasha'a fi badiyatin ba'idatin an daril islam. Ma tawa ka o njanɗi toon, ko o njanɗi ko e fulaso woɗɗitiro l'islamu feew, fulaso wun to telen concan to telimile to ka Adgal. Yani hay avion rewata hawre ɗon fayda. Tawan ɗum ɗon ko law non ko ado ɗi téléphone ji woodeede e wasailu tanaqul. Yo no woodi wuurunooɓe e pammeeje. Ani a toni kindi aɗo yi'ugol so on tigi feƴƴi kindi aɗo yaagol terimile. Hari woɓɓe no wonno ɗon e pammeeje. Neeɓaali goy, neeɓaali mi sikki ko ɓe waawa faamondireede. Sitfa ɓen to jooni yani ɓe woni tun ma woni e suri hoy. Tawa fayda gooto yahata. Yani ɓee ɗo kadi, ɓee ɗo majjugol diina ngol haray ɗum ko ɗum tanƴina ka maɓɓe. Maana ko neɗɗo woɗɗitori jamaa on, yahi o serindoyi wo, ko noon faamugol diina kan, ko noon fanɗiri e makko. Si ko wano on ɗon, jooni ko toon o iwi, o ari ka saare, o hewti tun, o yani e sonnaajo. O nannga, e kono, ene ɗum ko tana ga, menen ga men toon ɗum ko jam. He, awa ɗum wattaake nani, min mi anndaa. Na a julɗo, ko mi julɗo dey. Kono menen toon ɗum, menen min anndaa goɗɗo woy. Haa hannde ɓe nana ɗum no waaje wonde zina no harmi. Ɗum ɗo ɓoyɗo no jaɓane nganto. Aw kanatil mar'atu mukrahatan ala zina. Ma sonnaajo hara ko doolaaɗo, gorko on dooli mo, waɗi mo zina, tawa mara feere. O wutti faabe kono, tawi faabatooɓe alaa. Ɗon kadi o wattaake kanko, o wattaake hidde. Qala Ibnu Munzir, Ibnu Munzir o maaki, ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahlil ilmi. Fotti mooɓondiri kala mo men hunji e muuɗum, joomiraaɓe gannde ɓen, annal hududa tudra'u bi shubuhati, wonde hiddeeji ɗin no duñiree jilɓuɗi ɗin, jiɓi liɓiiji ɗin. Si Ibnu Munzir inni kala ɓe men hunji e muuɗum, kullu man nahfazu anhu. Hara ɗum ko buy, karamokooɓe fof fayda ɓe anndi ko, mo anndi konnguɗi maɓɓe. Maana haray, maana ko konnguɗi karamoko fof, yutabaru min al ijma'at. Intaha ko ɗo haala makko kan haaɗi. Wa hadha min yusri hadhihi shari'ati, ɗum ɗo ko e neweende o shari'a ɗo. Li anna shubhata, sabu o jilɓaye, o jiɓi liɓi, tadullu ala adami ta'ammudihi lil jarimati, o jiɓi liɓi no tindina wonde on tigi tewaaki waɗugol o bakkaat ɗo, o bone ɗo. Wallahu ta'ala yaqul, Allah towɗon no wi'a, "Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima." I fawaaki on bakkaatu. Alaa e moɗon bakkaatu ko faljuɗon kon. "Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi." Alaa e moɗon bakkaatu ko faljuɗon, waɗɗon waɗi ɗon faljere kon. Walakin, kono bakkaatu honto woni? Ma ta'ammadat qulubukum, ko ɓerɗe mon ɗen tewi kon, ɓerɗe mon ɗen fiɓi, anndi, waɗiri annuye. Wa kana Allahu, Allah woni ghafuran, ko yaafoton, rahiman, ko yurmeteeɗo. Torki Allah, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon, o woɗɗintinna en zina, enen e ɓeynguureeji men ɗin fof, e julɓe ɓen fof, o laɓɓina leyɗe julɓe ɓen e o musiiba ɗo, o hiwa dente men ɗen, o hiwana en aqida men on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Nande no woodi? Ngal lanndal ɗo, ngal laaɓaali moƴƴi, ko Arab o winndi ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O wi, "Unjibat li rajulin bintun farabbaha fi hidnatihi hatta balagat, fahal yasihhu an yuzawwijaha li infaqihi alayha wa kafalatiha? Wa idha kana la yasihhu, fa kayfa yaf'alu ahlu ummiha liyuzawwijuha idha kanat fi kafalati abiha almaz'um?" Laaɓaali, yani, o gorko jibinanaama boobo jiwo. O ne'i mo e needi makko haa o hellifa. Wo ene no sella ka o okkitirta mo, mi anndaa si ko li infaaqi ala fii ko o woni mo e dépensude ko jooni no sortora tun, o okkitira mo, sabu ko dépensata mo ko, ko fawtii mo ko. O wi si tawi sellataa, ko honno yimɓe yumma o jiwo watta fii yo ɓe okkitir mo? Si tawi haa jooni himo, ben makko no fawtii mo. Mi ronku faamude maana. Ko honɗum o faandi? No gasa ko o faandi, ko jooni neɗɗo no won, jibinaama jiwo, o ne'ii mo haa jiwo on curbi. Jooni o faalaama yo o sorto non jooni e dépense wi, dépense makko on. No sella tun jooni ka okkitira mo nii tun. Fii yo dépense on iwi e hoore makko. Ah. Antal katib. Hein? Manaaki, ɗo laaɓaali hay. Ah, ko jooni ko maana ko gorko heɓini sonnaajo. Tawi ko heɓini mo kon kadi ko jiwo. Jooni non ko kanko gorko on kadi ne'i on ɓiɗɗo fattuujo. Jooni si no sella ka okkitira mo kanko. Aha. Taban, fattuujo maraa baaba few. Mo o taga e ndiyam mum on, kontataake ko baaba makko ka sharia. Ko ɗum waɗi ne'ugol mo fawaaki o gorko. Ko wonbo haani ne'ugol mo, ko neene makko e famille neene makko on. Ko neene la o mari, o maraa baaba la. Jooni non, si oo ɗoo gorko o yayle, o ƴettii mo tun, o ne'i, haray waliyaagal ngal alaa, o alaa waliyaagal e hoore jiwo on. Hombo jogii waliyaagal e hoore jiwo on? Ko neene la makko on. Yo naa kanko gorko on okkitirta mo. Ko neene la makko on, si tawii ben neene makko no wuuri, woni soro makko ka neene, ko ɓen okkitirta mo. Maa kawraaɓe makko ɓen. En tout cas, ɓen on ton, kono ka baaba la o maraa ton hay huunde. Si tawii naa ɗum, ko laamu ngun duwaa mo okkitirde. Oo ɗoo gorko tun, kanko tun, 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 o haanaa mo okkitirde. O, no wayi non moofo maa fanne fof okkondiri e ton, kanko kadi o inna wa o newni. Kono aslan kanko tun, o weddotaa okkitirgol ngol. Haray ko ɓeeɗa haani mo okkitirde, si naa no laamu ngun okkitira mo. Tribunal ngal no waawi okkitirde mo, mairie o no waawi okkitirde mo. Wonɗo yaasi lan ɗo fii o masturbation. O yari noon fii hidde on e fii waɗɓe zina ɓe. Kanko haray feɗɗungo masturbation o ko honto ñaawoore mum woni e kadi fii ɓeyngo hiddi ɗum ɗon no naati e makko? Ko ɓe lanndi fii masturbation, maanaa fijirgol hoore mum haa yaltina ndiyam. Ka harmugol no harmi. Woni ko gorko, woni ko debbo. Jogii tanaaji moolanaaɗi e muɗum kadi. Wonaa ko haani waɗde. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi, "Walladhina hum li furujihim hafidhuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun." Ɓe hiwɓe hoore mum, hiwi farjiiji muɗum. So wonaa e sonnaaɓe maɓɓe, maa ɓe ɓe jeyri ka junngo maɓɓe ñaamo, ɓe dakmitataako. Mo ɗaɓɓi goɗɗum ngo dakmitagol toonin ɓee ɗoo ɗiɗo, haray woni jaggutuɗo. Wonon Imaamu Shaafi'i o wi, "La ashukku fi anna al istimna haram, li annahu min wara'i dhalik." Si tawi ko sonnaajo on tigi on fijiri mo, haa ndiyan yalti, na yalla, no dagi. Kono on tigi tun, kañum tun, o weddo tun, kanko tun, o waɗa ɗum. No anndaa no ɗuuɗi hannde, ɓe inna aada sirriya, ma ɓe inna aadatu shabab. Ene jogii innde, yimɓe no jarribora ɗum, ha. Kono, ƴettata ñaawooje zina. Ƴettata ñaawoore zina, on tigi wattaake hidde few, fii ɗum ɗon. So en wii ɗo zina ko zakar fil farj, ko wat, ko yiidugol e ndaɗɗudi, gorko e debbo. Kono ɗo on tigi fijirgo hoore mum haa yaltina ndiyam, hidde fawaaki on tigi few. No waɗi mo lootagol lonngal, no bonna kadi korka. Kono kontotaake ñaawoore e zina telen ka waggol hidde ɗo. Ɓe ɗo lanndi en, ɓe wi en jantike ɗo wonde sonnaajo on si o doolaama, gorko dooli mo, waɗi mo zina, wonde o wattaake hidde. Wo si ko gorko on non doola, hombo dooli mo? No ari, masala no woodi. Si ɓernde nden welaali, aala on immataako, ɗuncata. Ɓe wi si tawi tun, hay si on tigi wi'aama, "Sa waɗan ɗo, men warete." Si yahoyi tun on tigi o memminoyke haa fontike, haray holli mo weltori ka ɓernde. Haray ikraha on, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani", alaa nder tun. Kono ko selli kon, si tawi ko doolira kon, ko ɓurɗo mo doole, tawi kadi ko lettugol ma wargol mo, tawi nde pellet, so waɗaali ɗum o maaya jooni. Ko selli kon, so waɗi zina sabu ɗum ɗon, o wattaake hidde. Kono noon na wiigol tun on tigi, "Mi foccete koy, sa waɗa ɗum, mi foccete jooni," on tigi ubbaya. Ɗum haray ko turiiɗo duña. On maayan fa. Kono so hino finkaade, himo fellitile kadi, oo ɗoo ko kambiri kon, o waɗay. Si ko ɗum ɗo haray, o wattaake hidde few, haray ko shubha. Tudra'u biha al hudud, aw yudra'u biha al hadd. Jooni si tawi ɓee ɗo yilti en kadi ka oya heɓinaaɗo fattuujo on ɗa. Wo si on gorko heɓinɗo debbo on, ne'i o jiwo, si o okkitiri mo, haray dogal ngal no boni, ka ngal bona. Ka Abu Hanifa ngal bona, ka jumhuri ngal boni. Abu Hanifa kan no wi hay si na on ɗon, hay si Abu Hanifa kan ko waliyu, wona sharti few, fii yo dewgal sellu ka makko kanko. Ɓay Allah wi, "Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw baynahum bil ma'ruf." O waɗi idafatu nikahi ilayhinna. Kono ka o wino, ko aya on ka fuɗɗoode, "Wala ta'dhuluhunna." Ɗon holli wonde ko waliya ɓen okkitirta. An yankihna, no faamo ɗo wonde rewɓe no waawi okkitirde hoore mum. Jooni si tawi ari jilɓaye ka Alqur'an, haray ko honto ƴettoyten woni référence men on ka sunna, o sallallahu alaihi wasallam maaki, "La nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin." Ani ka jumhur ara dewgal ngal ko bongal. Yani la yugarruna, ɓe ñinnataake hoore maggal, kono si tawi ɓe heɓi ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɓe askintinte e gorko on. Fii kala no ngal haana firteede. Honɓe hara ɓe? Ɓe wi en jantinoɗa naane, woɓɓe lanndike jooni si tawi yimɓe yi'indiri e ley conci, vidéo, ma photoji. Si tawi no sella ka ɓen ɗon jommidira, ma ɓe weddodii, ɓe ɓoorondira ni, kono ɓe hewtoyaali ka koloyru. Haray si ɓe jommidiri dewgal ngal, haray no selli. Si Allah walli ɓe fereeni, tawi ɓe hewtaali zina on, ɓe waɗaali zina on net, ɓe waawi jommidirde. On bakkaat ɗon non, ɓoorondirangol ngol, woni ko ka woɗɗindi, woni no woɗɗondiri, woni no ɓattondiri, no harmi, ɓe jogii bakkaat. Toro Allah, yo Allah yaafo ɓe ɗum ɗon. Ɓe waɗi dewgal ngal ɗon, haray dewgal ngal no selli. Ok, musidɓe julɓe, nene gootoɓe, haray on jaaraama fota, on weltanaama fadagol darsu on haa o lanna. E waawa ndaarude darsu on kadi, haray en torondiri saakitugol darsu on e aduna on, jama o waawa naftorde ko yalti ɗo kon, ɓayde renti. Haray damal ngal kadi ngal lannaali, semaine prochaine en ƴettay damal ngal, gaynitoɗen ngal, haray lande ɗen ɗen hatonjini e muɗum, addooɓe won waawi addude lande ɗen ga ɗe, hara kono ko e nder hikkidira, hara on nanngaali jaabondirgol dow ga accen, karamokooɓe ɓen jaabano en lande ɗen, haray wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Onon ɓe sakkitiiɓe addude landal ɗo jooni, min ni prochaine man, haray on accay haa e darsuuji maɓɓe ka ɓe waɗi fii julde ton, addanon en ton landal ngal, haray en hewtinay ɓe si Allah newnii ɓe jaabano en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.